Darteteeɗo ko huunde nguurndam jaambaaro kuɓɓunooɗo e sahaa mum, biyeteeɗo Mamoudou Mboulde Diallo. O jibinaa ko e reedu Maasina. Sabu heewde mo ñaamde, bappaañam makko yaltini mo galle baaba. Ko e dow ɗum o ferani leydi Moosinankooɓe, o janngi toon harbiyankaagal haa o watti ardaade toon konuuji. Cuusal makko mawnini mo e nder ruggooji ɓurnooɗi maantinaade e nder ɗiin diiwanuuji. Ngaal jaambaraagal ina dartee haa e nguu ñalngu. Ngol daarol ko huunde e coñce ɗe Yero Dooro Jallo ɗaldi yontaaji hannde e janngo ngam siftorde hanki. Ɗum noon ko e ndeen deftere njiɗɗen arde jooni, deftere wiyeteende Mamoudou Mboulde Diallo, nde winndani en ɗum mawɗo men Yero Dooro Jallo, tawi ko e dingiral men Jamma Bela. Ɗum noon, jam hiire mon, banndiraaɓe. Cukaaku Mamoudou. Mamoudou Mboulde ko Jaljallo. O jibinaa ko e hitaande 1800. Baam makko wonnoo kaananke, laamɗo Booni, haare Alumana to leydi Maasina. Ndeen o jibinaama, ɓooytaani baam makko maayi. Bappaaño makko nehi mo. Oon bappaaño noon ko kaara mburi, foomoro, ñosɗo, kiiñaaɗo, moolanaaɗo Allah. Gila nde o naati e needi oon, o joota joote bonɗe gonduɗe e heege, kañum e kolndam. Ndeen bappaaño makko yii no foti mawnude e heewde ñaamde nii, añi mo. Ɓernde mum fof runkii mo, salii toppitaade mo hay seeɗa. Ɗoon e ɗoon o natti waawrude yummum Mamoudou, nde oon wii mo o fotaani añde Mamoudou, sabu ko ɓii mawne, saka aɗa aybinira ɗum heewde ñaamde. Mawɓe teskotooɓe sifaaji yimɓe kaalani bappaaño makko wonde ina foti toppitaade mo ngam waɗde mo maandeeji moƴƴi e wonde so mawni ko kanko reenata suudu baam makko ndu. Ndeen bappaaño anndii ɗee ɗoo maale, o miijii wonde so tawii o nehii mo e galle haa o mawni e jam, ndeen goɗɗo fof laamotaako so wonaa kanko. Tawi noon bappaaño yiɗi ko yo ɓiɓɓe mum doolɓe laamo. Ko ɗum waɗi kiram jaggi mo, seedi gite makko e hoddiro kam e fodoore, wirni miijo makko e fodde. Ɗo rewnoo fof o accaani Mamoudou, so wonaa o yaltini ɗum galle baam mum ɗo jibinanoo. Mamoudou noon mawni, alaa ɗo anndi bannge goɗɗo so wonaa ɗoon. Kadi o seerndaama yum makko, tawi alaa ko o waawi heen, etee o suusaa naattude galle o. Ɓernde makko metti, hakkille makko uddi, o jaaki. Aduna niɓɓiɗiri mo haa o wayi no bompilaaɗo nii. Ɗum ɗo fof yanti heen kolndam e nattude haaɗde. Yimɓe fof mbatti toñde mo, ene mbiya wonde omo heewi ñaamde, ko kuuño. Tawi noon kanko o heɓataa hay ko waawi mo haarde. Ɗum ɗo fof e bonde, bappaaño makko yaltini mo galle, fawi heen. Ko ɗo Mamoudou miiji tawde o yaltinaama galle, yo yah, hay so aynoy ko sardi to leydi Moosi, kanko fof e waasde jogaade mo waɗdi laawol. Tawi ndeen, so neɗɗo felliti yahde gooto e yolnde tan, ruggooji ndaha ɗum, mbaɗa e maccuɗo. Kanko ne, o anndu yaadu ñalawma ndu wonaa feere yumtunde, o suɓii yaarude jamma. So naange fuɗii, o ñallina haa hiira. So naange mutii, o moytoo, o hirnda, o waala yahde. Noon o woniri haa o tacci leyɗeele keewɗe. O yetti leydi Moosi, o naati Wagadugu, laamorgo Moosinkooɓe. O jippii ɗoon e galle Fulɓe. O bismaa no moƴƴi, o yeewtani ɓe laawol makko wonde o ndaarata ko ɗo ayni sardi. Ɓeen kaalani mo ɗoon innde gorko gooto, yo yettin ɗum laatngal ngal, sabu oon ko sehil joom leydi ndi. Nde tawnoo oon ina heewi nayi, ina jagga Fulɓe e kasdi, ɓe keedana ɗum e nayi he. Hono ɓeen ne njagga aynaaɓe, ndurnana ɓe nayi ɗi. Gaylinke koolaaɗo. Ndeen ɓe tindinii mo e oon gorko, o fokkiti, o fayi to mum, omo naamndoo haa o yiiti ɗum. Ɓe calmondiri haa saɗi joofi, ɓe ngoni e yeewtude seeɗa. Oon naamndoo mo to jeyaa. Caggal ɗum, o haalani oon haaju makko. Wii mo, "Aɗa waawi aynude?" Mamuudu ndaari mo, moosi seeɗa, turi, wii, "Eey, mbiɗo waawi." Ɓe kaaldi njoɓdi haa ɓe kawri, oon nawi mo galle mum. Ndeen yehi haa aynaaɓe ɓe njofi, o yaadi e Mamuudu to nayi to, o holli ɗum ɗi. O hollindiri ɗum e aynaaɓe ɓe. Ɓe calmondiri haa saɗi joofi, ɓe njeewtidi. Nde yahata haa wona balɗe ɗiɗi, tawi ɓe ngoowtiri no feewi. Mawɗo maɓɓe o rokki Mamuudu balɗe ɗiɗi yo foofto haa batte ɗanngal ɗe ngiwo e mum. Ndeen balɗe ɗiɗi ɗe timmi, Mamuudu dawdi e aynaaɓe ɓe. Ndeen ɓe njehi, ɓe njii no wayi waawde durnude, ɓe njofti, ɓe kaalani mawɗo maɓɓe no Mamuudu wayi e softude e tiiɗde e waawde dogde e laaɓde reedu, kañum e waawde yurmaade jawdi. Gooto e maɓɓe noon ko gorko jalniiɗo, keewɗo haala, ene wiyee Aali, ene jooɗinoo to woɗɗi yimɓe ɓe seeɗa, woni e wiyde, "Wooro, ko noon ne kay o wayi heewde ñaamde." Gooto e maɓɓe heɓɓiri wiyi, "Aaha, ɗum kam ko goonga, tawde o haarataa." Yimɓe fof njali, ngoni e tooñde mo. Gooto fof ina haala ko weli ɗum. Heen suka gooto tawi welaaka ko ɓe kaalata e makko ko. O wiyi, "Waɗde o waawi aynude ko ngaynoton ko fof, kanko tan gooto. Etee so nayi njanaama, ko kanko gooto waawata haɓtaade gaño." Tawi noon ko ɓe kaalata e makko ko fof, mawɗo maɓɓe on deƴƴi tan, ina heɗii. Ndeen ɓe kaali haa ɓe tampi, mawɗo naamndii ɓe, wiyi mbele omo yaawi segde. Aali, gorel keewngel haala ngel, wiyi, "Eh, alaa, o sehata. Omo suusi heewde ñaamde, kadi o metta ƴiiƴam." Yimɓe ɓe njali, ngoni e wiyde, "Aan Aali, oto tooñ koɗo." Kamɓe fof ɓe ceetti omo newi, te omo moƴƴi jikku, haa ko ɓuri ɗum alaa. Mawɗo maɓɓe o wiyi, "Mbaɗte makko hakkille no feewi, sabu ɗiɗo sifaaji fof ndentata e neɗɗo so wonaa tawa ko gorko jaambaaro. Mbiɗa ñaagi on nde tinnotoɗon e koye mon, kadi tinnoɗon e makko, sabu ko banndiraaɗo mon." Mawɗo no haala deƴƴaani haa Mamuudu yetti, tawi won ɗo yaano hiirde. Ndeen o yettiima, mawɗo wiyi, "E Mamuudu, aan ko a hiiri ladde?" Wiyi, "Aaha, waɗi noon ko mi yaano to njaatigam gadano to ngam haalande mo mi heɓi golle." Mawɗo naamndii mo mbele omo nana Moosi Nanfoore. O wiyi, "Alaa, mi nanataa haala fof so wonaa Fulfulde, Pulaar tan." Tawi ko ɓe kaalata ko fof, mawɗo yiɗi ko anndude jikku makko. Ndeen o tawi Mamuudu ko gorko moƴƴo, o yiɗi ɗum kaaɗdi gilli. Mawɗo aynaaɓe o jaggi mo, o waɗi mo e hoore nayi he yo aynu ɗi. O heddi e durnude ɗi, omo joftina haa ɓooyi, o watti wammude nayi ɗi, o yaha nder ladde, kanko tan e nayi. So wonaa tan kala ñande mawnde hono aljuma, ɓe ngara ƴeewtaade jawdi ndi no ndi woniri. Ɓe tawa indi wayno jam. Mawɗo wiyi mo heen gootol, "Miin dey, mi meeɗaani dañde duroowo baaɗo no maa ni." Ɓe njeewti seeɗa e yogo e geɗe. Caggal ɗum, ɓe kooti saare. Jooni kay, Jallel heɓi ko ronkunoo to galle bappaañ mum, so haarde e weytaade, kañum e weltaade. Ko ɗum waɗi Fulɓe ne mbiya, "Yumma rokku ma waj ma, baab ma rokku ma waj ma, ladde rokku ma wajataa ma, kono so a maayii wayataa ma." Jooni kam o dañi e tebbuuje ɗi o hebbuniri e reedu makko, tawa ɓernde makko ina weyti. O ɓira mbeereeji makko, omo yara. Watti ɗo tolni fof, a nana daande makko, omo yima. Nde yakata haa wona duuɓi ɗiɗi, tawi hono makko e mawnude alaa ɗo woni e leydi he, wonaa to darnde, wonaa kadi to semmbe, etee wonaa to cellal terɗe. Haa wonti so ɓernde makko ari e tappude ngaari, o nanngan tan, o wallikintaako hay gooto. Baɗɗiyanke. Waɗi sahaa gooto omo aynoynoo haa o ari e sara laawol, o jooɗii ngam yiɗde fooftaade. Ndeke penngal pucci inan ara, ina waɗɗini jombaajo. Sukaaɓe ina luuka tan, ina pella piyanɗe, ina ngamna pucci. Kanko ne o ummii, o darii tan omo ndaara. Ɗum yooɗii mo kaaɗtudi jooɗgol. Ko ɗoon ɓernde makko ɓeydi yiɗde pucci, o miiji wonde kanko dey omo foti soodde pucci o neha. Te tawde ko e ladde o woni, huɗo ina heewi, kosam ina heewi, ɗum noon o tampata heen no feewi. Jooɗii ɗeen balɗe fof, ko ɗum o miijotoo. Waɗi ñalawma gooto o felliti soodde puccu. O fokkitini ɗoon gurel Moosinkooɓe. Ndeen o yettiima gurel ngel, yimɓe fof njalti ina ndaara mo. Yimɓe ina njeeɓa tan no wayi yooɗde mawnugol ni. Caggal salminde ɓe, o wiyi, "On ngalaa ɗo puccu njeeyeteengu?" Gooto e yimɓe gurel ngel wiyi mo, "E, aan ko mbaɗataa puccu? Aɗa anndi kay puccu waawataa waɗɗinde ma. Aan kay mbaɗataa ko aɗa coodoyaa ngelooba, ko ɗum waawi waɗɗinde ma." Yimɓe ɓe fof ngoni e jalde. Mamuudu e hoore mum woni e jalde, wiyi, "Mate aan kam a meeɗaani yiyde ɓurɗo mi ina waɗɗi puccu." Yimɓe ɓe njali, mbiyi, "Aan kay, hono ma ni wondi ko alaa ɗo woni, saka noon ɓurɗo ma." Gorko gooto ina ɗoon jooɗii, ina howa ɓoggol. O wiyi, "Miin dey mbiɗo jogii molel, kono ko tokosel, sabu ngel timmaani hitaande tawo." Mamuudu naamndi, mbele ko njarlu walla ko ndimaagu? Gorko o wiyi, "Ko ndimaagu." Mamuudu wiyi mo yo holloy ɗum. Gorko ummi ina laƴa. Mamuudu rewi e mum. Wuro fof daɓɓiti, rewi e maɓɓe ngam yeɓde no wayi yooɗde mawnugol. Nde ɓe njahnoo haa ɓe njettii, gorko o holli mo molel ngel, tawi ngel fuɗɗii warɗude seeɗa. O wiyi Mamuudu, "E koɗo, so wonaano tan kaananke ina fawi min jawɗeele keewɗe, mi yeeyataano ngel. Kono alaa e sago mi yeeya, sabu mi alaa ko njoɓmi." Ɓe kaaldi haa ɓe kawri. Mamuudu yoɓi mo haa teeyi, humti molel mum, ɗowi, fokkiti. Ndeen o yettiima jofnde makko, heddii omo yarna ngel kosam haa ngel woppa. Ndeke kanko e hoore makko o anndaa wonde o soodi ko caasaatu ndimu moƴƴu. Alaa fof ɗo hono mum woodi ngam rimɗude ɗum e heewde ɗum ngaabdi. Ngu dooɓi koyɗe tati, e ngu waɗi fellere e tiinde. Ndeen ngu eltini, o watti fidde ngu mbaɗɗu. O watti dognude e nder hitaande wootere, o watti ekkitaade hare e dow puccu. O rewi, o woppaani haa wonti baɗɗiyanke mo hono mum alaa. Ñawndaade, jooni ngaren e ñawndaade makko. Waɗi sahaa gooto o miiji tawde omo hooli hoore makko, yanti heen kadi omo waawi mbaɗɗu, ɗum noon omo foti ñawndaade mbele omo timmina jaambaraagal makko. Sabu e oon jamaanu ko sagata hooli hoore mum e ngoraagu e keelnugol mum fof, so ñawndaaki ko meere, tawde ko jamɗe ñaamata ɗum, ƴettata wonki mum. Tawi omo anndi ɗoon wageejo pullo, ko bileejo mawɗo, heɓɗo ko ñawndata yimɓe. E ndee ɗoo falnde hono makko woodaani e ganndal ɓalewal. Kono omo tiiɗi heɓde ñawndogal haa wona seeɗa. Yimɓe heewɓe ina ngara e makko, kono o saloo. Ndeen Mamuudu ari e makko, salmini mo haa saɗi joofi, haalani mo ko addi ɗum. Ndeen o ƴeewtindii mo Mamuudu, o yii no foti timmude ni, kanko e hoore makko o yiɗi ñawndude ɗum, hay so noon ko e meere. Ɓe kaaldi haa ɓe kawri. Oon wiyi, "Mami hokke ñawndogal. So a suusii waɗde no mbiiran-maa-mi ni, ndeen alaa fof ko neɗɗo waawata waɗde ma, alaa ko miiji noon warde ma ɗoon ɗo ñawndogal ngal iwaani ma. Kono tan ina muusi no feewi. Wonaa gorko fof waawi ɗum waɗde." Mamuudu ndaari mo moosi, wiyi, "Mbele huunde ina muusa haa gorko hula ɗum waɗde?" Ndeen Ceerno yii e makko ngoraagu e jaambaraagal, wiyi mo, "So tawii ni ko goonga, gorko haanaani hulde huunde." Ceerno waɗi ñawndogal ngal totti mo, wiya seekaɗa hakkunde hoore ma, mbaɗa ngal toon ñoota. Ɗoon e ɗoon o waɗi no oon wiiri ni, o yoɓi ɗum haa ɓernde mum ɓuuɓi. Ceerno hunanii mo wonde kaadde nguurndam makko fattini yiide ƴiiƴam makko so wonaa ɗam tuƴƴam. O wayni Ceerno, o hooti to mbeereeji makko, o jokki e ngaynaaka makko. Ɗiin duuɓi ina heewnoo hareeji haa teeŋti noon hakkunde cuuɗi baaba ɗiɗi gonnooɗi e ndeen falnde. Ɗum noon ko laamu Wagadugu e laamu Wayguya, ɓe ngannduɗaa joo e joo fof hare ina jolatnoo hakkunde mumen. Waɗi gooto e ñalawmaaji hare mawnde huɓɓi hakkunde maɓɓe, Wayguyanaaɓe koni jawdi Wagadugu, ndahi yimɓe mum. Hono hojom tawi wullaango yettiima laamɗo, tabalde fiya, laamorgo fof renti ngam nootaade sawru hare ndu ngannduɗaa so fiyaama yimɓe fof ndentat. No naane hono hojom tawi wullotooɓe caraama e gure wonde yo haɓeteeɓe ngar ngabbo konu gaño. Kanko Mamudu omo yahatnoo tan haa gorko wirtii mo ina doga, ina woya. Ndeen o yii ɗum, o faloyi ɗum, o jaggi ɗum, o tawi kural laañal ina ñiɓi e keeci mum. O waddi heen haa o ñiɓtini mo ngal. Mamudu woni e safrude mo, ina naamndoo holi juuɗo o. Oon jaabii mo, tawi ina woya, wii ko konu yani e wuro amen, wari worɓe fof, ndahi rewɓe suhaaɓe, te honi jawdi. Ndeen ɓe nawi min haa min ngoɗɗoyi, mbattini, ndogmi. Heen gooto fetti mi kural laañal ɓaaru, yuwi mi e keeci. Ɓe ndiiwi mi haa ndaɗoymi. Kono jooni tooke ɗe nanngi kam. Mamudu waɗini mo heen lekki, haɓɓi haa tiiɗi. Ko ɗo Mamudu miiji wonde ina foti faabaade wuro yenaango ngo, kanko fof e waasde meeɗde naatde hare. Etee hannde o anndat so tawii ko Ceerno wiinoo mo ko ko goonga. O haɓɓi puccu makko haa tiiɗi, o waɗɗi, o faloyi konu ngu. Ndeen o heɓti maɓɓe, o darii e yeeso konu ngu, o haɗi nayi ɗi yahde. Ɗi ndarii, ɗi mbaɗi yiriinde, haa ɓe njii neɗɗo kaawniiɗo ina faddi hoore konu ngu. Ndeen ɓe ƴeewtinde mo mo, ɓe tawi ko neɗɗo toowɗo, joom doole, juumo, mo gite ɓerɗe luggiɗɗe, moƴƴo jimme, kulɓiniiɗo beelol. Omo ɓoorni wutte karte booni, etee omo waddi ndimaagu kaarngu, coftungu, koyngu leydi. Omo watti njogitaari makko haa timmi, omo tawi gaawal makko mawngal, etee no ɓe nganndaa mo, etee ne ɓe nganndaa mo. Ɓe meeɗaa mo yiide, kadi ɓe nganndaa hono o ina e leydi he. Ndeen ɓe kuccondiri, ɓeen kaalani mo Moosinkoore, o rutti ɓe Fulfulde, ɓe nganndi ko Pullo. Tawi noon yoga e konu Wayguya ina nana Fulfulde, ɓe nani gorko ina wiya, "Ngoppee nayi ɗi kooton." Mawɓe konu ɓe fof mbaɗi yiriinde, ndenti, ndari, kuccondiri e makko. Mawɗo maɓɓe o wiyi, "Woppu konu ngu yaha." O sali. Ɓe mbii mo, "So a woppaani dey, min mbarete." O sali. Kamɓe ne, ko ɗoon ɓe kuɓɓi e makko jaynge, yiite, haa ɓe tampi. Tawi alaa ko ɗum dillini e makko so wonaa tan ɓeydude fitina e sooraade e nder konu. Omo maɓɓa jaambareeɓe maɓɓe, omo wara. Mo nanngi fof, o wara ɗum bargol bonngol. Ɓe tawi ko ɓe piira mo ko fof, alaa ko waawani mo, etee kanko mo fiɗi walla mo fii fof maayat. Feeñani ɓe tawi koye goonga, alaa ko danndata ɓe hannde e ndii ɗoo mbaroodi so wonaa dogdu. Ɓe naati e ladde, ɓe ngoppi jawdi e dahaanooɓe caggal maɓɓe. Ndeen ɓe njettoyiima, ɓe heen muga, ndonki haalde, ɓe heen mbii ko jinne yani e konu maɓɓe. Ndeen konu Wagadugu ngu yettiima, ɓe njiino hare nde wayi sattude e ko maayi heen ko no foti ni, e ɓeen no mbayi heewde ni. Kamɓe fof ɓe ngidaa kulol ngol gumuɓe, ɓe kaawaano poolgu ngu yaniri ni, sabu alaa fof goɗɗo mo ɓe njiya e wolde he so wonaa Mamudu tan gooto. Ete ɓe nganndi wonde ko kanko tan gooto haɓa, ngam comci makko fof ko ceehiiɗo haa ngonti fasareeje. Tawi kanko fof omo wojji coy ƴiiƴam, haa wayno lootiiɗam ni. Ɓanndu makko fof ene wonti ɗuuli e ɗaale sabu janande kure. Kamɓe fof ɓe ngoni e dartude ko Joomiraaɗo holli ɓe ko. Fawti heen kadi hono dahnooɓe ɓe, gooto e mumen fof ina habrira bannge mum no haɓiri e gaño, no haɓiri e añɓe, e no fooliri ɗumen. Ɓuri heen haawde ɓe fof ko holno gooto haɓirta aduna poɗɗo ni, tawa noon gooto o kadi ko mo ngannduɗaa ko gaynaako tan wonnoo, meeɗaani haɓeede. Hay kamɓe ni, so ɓe kaɓtinooma ɓeen ko hare tan, haa nde woodi poolɗo fof. Kamɓe koye maɓɓe ɓe nganndaa Mamudu, ko ɗoon ɓe nganndi mo caggal nde ɓe kaaldi. Ko hono ni ɓe nduttitiri, eɓe kisi, eɓe mbeltii, te ɓerɗe maɓɓe ina ɓuuɓi e gaño, e dow ko heɓi ko e bone e gacce, kañum e koyeere gonduɗe e najoore, so gooto fiide konu mumen, huunde nde meeɗaaka yiyeede haa cey. Ɓe ngarti, eɓe ngondi e jawdi konandoondi, kañum e yimɓe dahanooɓe. Feeñde ɓe boowal wuro ngo fof, tawi yimɓe pii mbeefeegu, njaɓɓoyi konu ngu, jimɗi kuljinaali, kañum e gulaali e luhaali. Kono fayi galle laamɗo, haa ɓe njetti. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Njokken daawal Mamoudou Mbulde Diallo, caggal nde njiiɗen hare makko adannde, konu ngu faabinoo, haa o artiri jawdi e dahnooɓe. Noon, Allah jaaraama, on njaaraama.